a jarama Oumar Doro Coumé ko gonga tigi ɗo ko balɗe joyi hade président nadde leydi ndi walla nadde diwan o on jettima e wuuro Daouda Moussa Dia ɗo woni wendi Bosiyaɓe on jii garage o balɗe joyi hade président nadde diwan o ɗo woni pont de l'émergence nden ɗo yimɓe hewɓe ne talpinoɗo en ene mbalannoɗo en kono Allah itti hande e garal président de la république e ballal Daouda Moussa Dia premier questeur à l'Assemblée nationale ko wona ɗum ko soko tawi daari a yiyat tali o ne ɓawlini wi ɓurum yimɓeɓe ene jooɗi ɓe mbay kono tampuɓe ni e holno jiruɗa yo neɗɗo ar jabbade e jooɗo guila subaka ha 18 heures ene tampi wawa hayyade kono noon waɗani bisiste ene heddi ene faɗi ɗum ɗoko rokkat ɗum neɗɗo jibbuɗa rokkat ɗum neɗɗo ko golle balle neɗɗo ñametake yeretake golle muɗum tan e balle muɗum Oumar Doro Coumé oɗo Daouda Moussa Dia ko heeɓi ɗo ene koko kanko liggani hoore ma min namdimi yimɓeɓe so ɗi gaddan ndiyam ɓe mbiyana ñamde ɓe mbiyana min ko holɓiɓe mbi Daouda ñalawma o weɓata min ñamani min jarani min sa yi galɗo kewal yimɓe holko rokkatma ɗum ɗo rokkatami tan ko neɗɗo kala ko dañƴa e aduna wattu e diwan ma walluɓe liggonoɓe hokkuɓe ñawduɓe yernuɓe ñamminde yerdinde illewol soko debbo jiya to ene homno mboko en gaccet bandiraɓe dal noon sa garden joni kam ko onon jiiri guite moɗon on jii debbo oɗo ko polyvalente debbo ni jaggude mbaggude fiyendani yiddene hen kono wonto yidde ma e neɗɗo ma yettoto tan kadi awa jaggude hoore ma kanko rogui jaggude hoore makko o jaggi mbaggu fiyoɓe o woni e fiide ɗum noon ko hollude tan oɗo gorko poddiɗo ɗo e président mo jeyata photo muɗum o omo jarani ɗum population voilà en gaccet bandiraɓe daara fuulo seeɗa ɓe ganda tigui rigui e ɗum ɗo wona yimɓe hoccidaɓe ko jaɓɓogol gonguira e gonga ɓoy sikki so tawi neɗɗo daari oɗo fuul wonko foti wawde wadde hen commentaire mboɗo sikki neɗɗo o uddani bureau mum uddi galle mum uddi kala muɗum yeehi ha yonti jaɓɓogol walla yeehi ha yonti yimɓe ene gaare muɗum wi yimɓe gaare yimɓe so tawi a waɗat ɗumin décrire neɗɗo o woni caisseur à l'Assemblée nationale sa wiyanno min neɗɗo o de ko ni way ko ni sifori ko ni woni comportement mum ko ni woni jokkodiral mum ko ni woni yimɓe Malle Guissé holko wonata cikkuɗa kanko Oumar Doro Coumé ko kalɗa ko ɓeɗo yimɓe ɓe coyinɗa ɗo henne ɓe gona bottari julde ari tan gaare gottoɗe ala ɓeɗo ko fewjaɓe guila julde arani ɓe ko wurdaɓe ɓe ko nafaɓe Daouda ko nafɗo leñol makko ko nafɗo fuutankoɓe ko balluɗo neɗɗo wiye sellani o itti ɗum ɗo o nawa ɗum Tunisie o safra ɗum o safri o ñammini o yarni o holti o resi dewle o inni indeli on noon so ñalawmum ari yimɓe ne poti ruttude ɗum teddugal ɗum ɗo ko ruttude teddugal ko jiirat ɗo ko Oumar Doro Coumé fuutankoɓe ko tedduɓe kala ko mbaɗanɗaɓe ɓe joktata ɗum joni ayi wona darimo de président nan noddamo président ayi yimɓe ayi yimɓe ne mbiya yo gabbir caggal beele o daña yaade président nan noddamo de gonga président nan noddamo o mona faye président voilà yimɓe luuki sa yimɓe luuki tan ko Daouda waɗima Daouda noon so waɗima tan hankkadi kongu goto fo souci mo jiiɗa ɗo ene fo souci hankkadi eyyi Daouda Moussa Dia o gorko o wona kecce o gorko ko ligguiɗo département o no fewi no fewi ɗum ko guila hanki taw hande waɗani no arata o wiyatamo walla président nde nden hay goto susa darade ne wiye ne waɗo ndimangu ene yani walloyawa président de la république Malle mboɗo sikki tourné mo président wanno toon o an a tawtorama guila fuɗɗode ha wortode hande soko tawi a waɗatno ɓeetu to banggue e jaɓɓule baɗaɗe toon holto mbatta classement jaɓɓogal ngal ganduɗa Daouda Moussa Dia waɗani ɗum président de la république Macky Sall min ɗum ɗo mbiyami ko c'est la confirmation ko ho liggino o wanno ko ɓooyi yimɓe mbi ɗum ɓoccitimo walla ala e makko walla o jogaki walla o wawa o yi bisimilla mo ɗum gaare ari o watti confirmé ɗum ɗo ko yimɓe makko ɓe o joguino omo tame e junngo makko ko weeɓani hande e nder reedu Fouta ka tamde yimɓe e juuɗe mumen o tamno yimɓe makko e juuɗe makko ɓeɗon hande jaltiɗo hen Ahí
yereɓe ko ayi ay neɗɗo noon so wima cikkata ko labbi maki kulmi tan wokke leydi ko kanke o huuli ɗum ɗo so Allah waɗi jaam so ñande woote dawi ma nantu wiima 93% on ko aadi hankadi bili aadi salade aadi ɓuuri firtidade Daouda Moussa Dia firtata oɗon ndiɗon aadi 93% ɗum ko ɗum tan ɗo dañi ko wona ɗum caggal nde liirɗa nguɗo mbefeego yimɓe arɓe guila subaka fadde président Macky Sall nguleki e tampere nde ɗom kaka caggal nde président manan ari ha yi ɓeɗo yimɓe soko tawi a liiri yeeso muɗum holko mbawɗa janggude hen président de ɓe yimɓe ɓe o tawi ɗo ko ɗum ɗo jimi e yeeso makko ɗo joni to kaldeten ɗo ɗon min mbiɗa dari mbiɗa huccite mabɓe joni ayi ɗo président tokkima e makko ene haalda e makko président woodi ko namdimo no yimɓe namditimo an président holko questeur holko président namdima oyi président wi ko an kam Daouda ɓeɗo yimɓe fof holto jalti koye nder leydi mata ɓe jaltata o yala ɓeɗo ko yimɓe maɓe moftanno mami guila hanki ɓe ndehe noon kulol ala hoto kulen hoto payen hay goto ɓurani en hay goto wawa en hay goto ala ken ngala hay goto jogaki ken jogaki hay goto wawa haalde ken mbawa haalde joɗɗen jeeden joɗɗen e carte meɗen so Allah jaaɓi ñande wiya tot wiw so waɗi tan koton banggue meɗen to inchallahu rabbi e caggal kewal yimɓe ngal haade men yettade ɗo henna en jii o udditi pont uji ɗiɗi pont Ganguel Soule gonɗo Hammadi Wunare e pont de l'émergence manam kalɗa gonɗo toon e juɗol mo Wendu Bossoyaɓe e pont uji ɗiɗɗi hol nafoore ɗiɗi jogori addande e dendagal ɓiɓɓe hettuɓe on banggue ha tengti e dande mayankoɓe nden so ndungu ari e caɗele mana ɗe keɓatno mi hokkuma anecdote goto tan wona goɗɗo ko min mi ari laana Hunare julol Hunare mbiɗa ummide Congo jettimi koɓe jomni kam ko séri astafurlah mbiɗa ummi Dakar koɓe jomni kam ko séri mbimi mi umma e Congo mi umma e France ko Dakar gomi ɓe mbi ɓe gonda ko neɗɗo yoɓat tan barke ɓurana billahi wallahi wa tallahi barke ɓurana mbimi so Allah jaaɓi mami wullito kawam Harouna Dia o waɗan min ɗo pom wajo heɓiri wi nde Senghor wonno ɗo en nde wullitama waɗani pom Abdou Diouf wullitama waɗani pom Ablaye Wade wullitama waɗani pom on noon so nani dandam yo andu ko mbino mum ko Allah waɗi ɗum ɗo minen amin tampatnoɗo ɗo julol ɗo dande mayankoɓe eɗen tampatno ne tampatno ɗum neɗɗo ara ko jobɗa hakkude ɗo e Dakar ko joɓa ko ɓuuri ɗum ne julol ɗo kadi ko mbaɗɗa hakkude ɗo e Dakar ko mbaɗa ko ɓuuri ɗum ɗon ne julol ɗo gati sa toɓama ɗon tan a walan sa wali so weeti ñallat ha leydi ndi yorande sartaji puɗɗo arde puɗɗa yaade Allah itti ɗum ɗon hande ɗum ɗon ko bénéfice kadi ko dañal ɗo yarete hankkadine e otoji ɗi nena jaɓɓugal Wendu Bossoyaɓe ngal eɗen mbawi wiide ngal gassi kono ɗo yarete yimɓe fof ko mbaɗi bloqué hay goto wawa yaltude moni kala ɗo jiɗɗa yaade cikkata mataw to paɗa to ko toon yimɓe manan yimɓe ngala toon haaju eywa ɗo holko jangguɗa hen Oumar an kam a yi nden so dulendu walla hendu mawdu waɗi nden Fouta fulɓe curat bey mumen walla baali mumen aɗan ko addata ɓe suudi koto helono ɗum dulen du yarde mabɓe yimɓe jagga ko hoto ñanoyde président yimɓe ko suraɓe to goni ɗo sa ƴeewi sécurité o nana waɗiɓe gallol yoɓe dartu yoɓe gaccu président ɓenna koɓe mbaɗani président ko ne heewi koɓe mbaɗani président ko ne moƴƴi kono noon yoɓe tinɓe gacca président moƴƴo ɓe ko suraɓe kono so wona ko suraɓe ɓeɗo hay goto wawa jaggude ɗum so tawino a waynoto e wasiyade holko wonata mi salmini Foutankoɓe mi yettiɓe kadi ko cikkunomi maɓe mbaɗ koɓe mbaɗi ɗum hollude président ɗon ko titre foncier muɗum Allah ne andi ɓe kolli département Kanel commune mo Horkoƴere walla kam e nder Wendu Bossoyaɓe ɗon ko titre foncier président Allah jarama kalifa ma Allah hoorema kalifa ma Allah leydi ndi kalifa ma Allah Daouda Moussa Dia kalifa ma Allah militant ji maɗa rendez-vous 2023 inchallah ɗum noon bandiraɓe mboɗo sikki on paami ɗum ɗo wonno ko Wendu Bossoyaɓe jaɓɓogal ngal ganduɗa neɗɗo wawa haalandema yimɓeɓe no mbayi hewde hen ni kala ko wona gonga ko gonga ɓuuri ɗum ɗo kam so neɗɗo yiiri guiti mum andan Daouda Moussa Dia o waɗi ko tuba ko mbiyata ko quelque chose visible et palpable ɗum ɗo ko yettude Allah ɗum ɗo noon addanta ɗum neɗɗo heɓde ɗum ko daradade yimɓe guila hay hunde kewani no malle wi ni
lahal julde taske faggante ñamoɓe ko guila taske sowa arde walla guila humtorandu ɗum noon bandiraɓe so waɗi gantiɗe golle hen min ñaguima yafuya so longguere mawde wari nokkude wa ɗum jomum yilno hen mi mbimon ciaw peace and love mbaɗon jokkon wadde abonné e Windere TV on jarama ha lawol gongol ma ɗum ɗo ustore